بين أحسن مجن بإليمانك نعم أنا وادني بالحسنى كويت الجنة نعم وزيادة بيداري نعم الجنة نودي كون كدي بيداري نودي نعم وي ابن جوجي الجنة كم مجن بأقل نعم ابن جوجي كدي كبري بي الجنة هنا بيداري نعم ابن جوجي بيداري الجنة نعم وي نعم هذا قول جمهور الصحابة نعم ɗum ɗo woni konngol jumhuri sahabati wa tabi'in نعم sahabaɓe pop نعم e tabi'ina en pop نعم enen mbi ziyadatu ko darde Allah tabaraka wa taala نعم wa qila al muradu bi ziyadati ridwanullahi al akbar won wiɓe kadi ziyadatu نعم ko weliyo Allah mawɗo o wa qila muda'afatu al hasanati wiyama ala ziyadatu ko sowanede baraji نعم wa qila az ziyadatu ghurfatun min lu'lu'atin wahidatin نعم o wi ko sal goto kange lu'lu'u نعم laha arba'atu abwabin نعم سال أنا جوجي دمودني ولكن القول الأول هو الذي عليه المعول نعم ووي دارد الله نديكولوني كياراتا نعم لأن النظر إليه دونو دارد الله تبارك وتعالى نعم يستلزم جميع ذلك أنا وديني فوفو نعم سانداري الله يحبر ولي الله نعم سانداري الله يحبر كرك جدا نعم دارد الله نعم أن كانت نوري فوفو تن كانت نعم يستلزم نعم جميع ذلك نعم إذا دخل أهل الجنة الجنة نعم سناتو بالجنة ناتي الجنة يقول الله تعالى تريدون شيئا أزيدكم نعم بلا ونكون جدا بيدنا فيقولون ألم تبيض وجوهنا نعم بلا أرن مناني جاس أمن ألم تدخلنا الجنة نعم بلا أننا من الجنة وتنجنا من النار بلا دندان من الجنة نعم قال أوي آها من بي آها كي نعم فوفو ودي نعم ندو الله بي آها مي ودي فوفو كي نعم كون بدو جوجي كبودum kadi نعم on saha fa yukshafu alhijabu نعم an kanti wirgal hunce نعم fama yu'duna shay'an ahabbu ilayhim min an-nadri ila rabbihim نعم ala ko be mbawi rokkede e aduna ko buri welde e darde Allah tabaraka wa ta'ala نعم woni lilladina نعم ahsanul husni نعم wa ziyada يو wa alam anna an-nasa jami'an fil jannati نعم o wi andu yimbe be popta aljanna نعم yanzuruna ilayhi subhanahu wa ta'ala نعم e be ndara Allah tabaraka wa ta'ala نعم fi misli yawm al-jum'ati min al-usbu'i نعم aywa yontere fof fodde aljuma be won hen darobe Allah نعم nyade aljuma fof نعم hitande نعم kala nyade julde won hen darobe Allah نعم wa hadha ru'yatul ammatu kala nado aljanna kam ene way nde do yende kam ne daña dum نعم kono khawasu en نعم en jogi martabaji mutafabitatin faminhum man yarahu fi kulli sabahin نعم ene hen yobe musubaka fo gotol kikide gotol نعم wa minhum man yarahu fi misli awqati salati ene hen kadi yobe نعم fadde waktuji julde tan tusu ba tok san fudo e geje نعم won hen kadi la yahjubu anhum an ru'yati abadan نعم ene mabbe kadi be ganda yiyende nde نعم birnota ko yobe tan نعم bima qila inna lillahi rijalan law hujibu نعم an ru'yati tarfata aynin latamannaw al-khuruj min al-jannah نعم Allah ene jogi jiyabe be ganduda so tawi be birnama نعم ga Allah tabaraka wa ta'ala fodde leƴƴende yitere نعم biya Allah emin jalta نعم tawde ko natti نعم min jalta نعم be gona winna نعم don woni non lilladina ene wadani ben ahsanu نعم moƴƴinɓe e limanago alhasna aljanna wa ziyadatul e ɓeydade نعم wala yarhagu o wi mewata ko wujuhahum jeesa mabɓe gatarun ko wiyete ɓaleri نعم natata e jeesa mabɓe ɓaleri wala zillatun ko wiyete sunnu natta e ɓerde mabɓe نعم ulaika ɓeɗon ashabul jannati kon yimɓe aljanna e malik on ɓeɗo fi ha toon khaliduna ko sasoɓe نعم walladina kasabu sayyi'ati so tawi ko ɓen golluɓe golle bonde نعم jaza'u sayyi'atin نعم jobdi masalan anani de bonande نعم ɓe mbeli ha ko yeru mum tan sa golli ko bonni ko bonni joɓerɗa نعم wa tarahaquhum ene meewo e mabɓe noon zildatun ko yeera نعم enen mbiyata ene naata e mabɓe ko yeera نعم ma lahum alanaɓe min allahi to allah to min asimin mo ene haɗa نعم kaɗowa ɗum ɗon ala نعم hay goto يو ka annama ughshiyata sa tawi sa yi jeese ɗe no mbay ɓowlude ni نعم cikkata ughshiyata ene ɓorna wujuhuhum jeese mabɓe guiɗa an taƴetinde min alleyli jamma musliman ni ɓol نعم sa yi jeese ɗe mbay ɓowlu cikkata ko jamma niɓɓo taƴetinde mum yana e jeese he نعم ulaika ɓeɗon baleɓe jeese نعم ashabun nari goni yimɓe jeygol hum kamɓe fiha e jeygol he khaliduna koɓe sason نعم wadkur janko yawma nahsuruhum ñalawma Allah wi نعم ñalawma min dendiniɓe kamɓe tagore nde jami an dendagal نعم maga ɓuula min mbiyana lilladina wonande ɓen asraku hefereɓe نعم min
min biya be makanakum nyibe nokumon antum no onon wa shurakaukum onon e jalangeji men gone do gonno don Allah fa zayyalna min palto baynahum hakkunde mabbe julbe wa qala hefere be wa qala wiyana be shurakauhum jalangeji mabbe di biya ma kuntum iyana ta'buduna minen on dewano min de on meeda rewde min fa kafa billahi yani Allah non shahidan seeda baynana hakkunde amin wa baynakum hakkunde wodon in sabu in ko woni fi kunna min latina ma an ibadatikum ka ko dewanno do min ko la ghafilina ko min gelsindibe min ganda an ibadatikum la ghafilin naalika toon noon on ma ñalawma hunaalika on ma ñalawma Allah wi tablu ñande hen ma andu kullu nafsin kala fittanu ma aslafat ko golludo ñande hen anda kala neddo ko wanno o ruddube dutte ila Allah fewde Allah maulahum khalifa mabbe mo ganda al haqqi tabiddo anani de wadalla wirno anhum ga mabbe ma kanu kebe latino yaftaruna be pepido kul wibe man yarzuqukum hol mon arzigina on min as-samai ummarade asman he tobo wal ardi hol garzigina on ummarade leydi heppudi amma yamliku sam'a walla holi on takdo asman ho takdo nande wal absara hol takdo gite wa man yukhrijul hayya hol mon yaltina ko wuri min al mayyit ummade ko may wa yukhrijul mayyita hol jaltino ko may min al hayy ummarade ko wuri wa man yudabbiru al amra hol pewjo fi kuuje hakkunde tagoje de sa namne mag fa sayquluna bi baro dum do Allahu ko Allah aha mabe nam sa namne ton nambi ko Allah baji wol wiibe wadde afala tattaguna ko hadi dento don on gomdi non Allah fa zalikum badan don de do gede o Allahu o woni Allah o rabbukumul haqqu o woni jommon e tabi gonga jommon e gonga tabid ko o fama za ba'dal haqqina illa dalal ala ko woni caggal gonga so wana majjer sa benni gonga tan ko majjer jeno kala ne jawda gonga ko majjer nyanta fama za ba'dal haqqi illa dalal fa anna tusrafuna yawno be no pirli tot don gali manago di o dalilaji pen kazalika no min pirlitiri be do gali manago ni haqqat waddori kalimatu rabbika kongol jom alal ladina ben fasabu hefere be allawina la amla anna jahannam ko halina ngol kongol dum do waddi may mabbe annahum sabu kambe la yu'minu be ngona gogdi non kul wibe hal min shurakaikum yati ene jalangeji mondi man yabda'ul khalqa mo ene fudda tago ma yu'iduhu rutta tago ngona wadirno ni watta kadi hal pado dum be ala be ala wana ko sabe bi ala ko wibe Allah kam Allah mom mi o on kam yabda'ul khalqa ene wawi fuddude tago so wari tago summa yu'iduhu urta dum o watta dum kadi tago won fa anna tufakuna holno pirtat don gaadi do dalilaji ko wibe hal min shurakaikum yati ene jalangeji mundi man yahdi ila al haqqi mo ene fewna fewde gonga ha namdobe hol bawde fewnude jalangeji mundi se be jabakima ko wibe Allah alladhi kam yahdi lil haqqi Allah kam ene fewna wonande gonga afa man yahdi ila al haqqi yati mo ganduda ko pewno o fewde gonga woni Allah yati odo a haqqu o buri hande an yuttaba de rewete amman la yahdi walla foti rewede ko mo fewnata illa an yuhda so wana fewne il faut rewede kay ko pewno ha fama lakum ko hebi on jewata kayfa tahkumuna ko nyaawata de nyaawore bon wa ma yattabi'u aktharuhum o wi rawani ko heewi e mabbe kambe rewobe jalegeji illa dhannan so wana jikketan wonde babirama mbadanno kambe ne mbada Allah wi inna dhanna ay jikke non la yughni nafata min al haqqi gonga shay'an haytur inna Allah alla alimun kanko woni gandudo bima yaf'aluna kebe gollata fa yujazihim alayhi kanko woni jobbo won وما كان هذا القرآن وناني أودو قرآن هاناني أو قرآن أن يفترى إدففنت هاناني قرآن أو ففدير من دون الله كوانا الله قرآن يودت وانا الله أو هاناني ولكن قرآن أو جبري تصديق أكو قومدين الذين دين هون بين يديه كو أدين دفت قديد دي كو دم دي جبري كو قومدين كو توريت حال نكو دي حال أندي توريت كو حال نكو قوم كو لنجيل حال نكو دي حال أندي كو لنجيل حال نكو قوم دي ko gomdinde de def be arani yeddude wa tafsila kitaba ko peññingol ko Allah windinoto bange nyaawoje e ko wana dum e defte tawrete e linjila en dum deftere nde ari feññinde ko cuddo non ko kayre nde arane halta la rayba fihi sikke ala hen kayre defte nde min rabbil alamin de ummi koy jeydo bin am daccuni yaquluna kambe heferebe be iftarahu nelad Allah ko pepidido qur'an ul wibe tawde ko pepidido wibe fatu bi suratin mithlihi tawde bi don ko pepidido gadde simore hono mayre tan fil fasahati
والبلاغة على وجه الافتراء بيبين ده تاوكو سيموار لابتونde de ganda ko balaga a fofo gede mum fo ne garti onon qur'ana ni fa innakum arabiyyuna fusaha amithli sabu onon kon arabebe kon fasintebe no mbamini no mbadon tawde komi pepindi do bade hono dum ande kon pepindi nodde kat dum non gasara walla o wi wadu nodde yo wallu on man istada'atum kalama kattan dum min dunillahi ko wana allah in kuntum sadiqin dubina dum yo on adigina ɓayde oɗon gonɗi ko pepiniɗo balɗatuni kazzabuɓe penni bi malam yihiɗu koɓe piltaki bi ilmihi e andude ɗum walamma yatihim ta'wiluhu nde wonno suwa arde ko qur'ana faccirta ko ko qur'ana haalata ko facciro mum suwa arde taw wona allah wiyata ko e ma ɓeynal aljanna ma ɓeynal jeygol ɗum suwa yontude ɗum waɗi on yeddude walamma yatihim ta'wiluhu kazalika golɗo pennugol ni kazzaba allazina finnoɓen min qablihim adinoɓe ɓe fanzur ndar kayfa kana no laaturi aqibatu wattande alzalimina toñɓe allah wi wo minhum ene makkanaɓe man yuminu bihi o ganduɗa ene jogori gonɗinde allah e gandal allah allah ne andi woni hen jogorɓe gonɗinde wo minhum ene mabɓe kadi man la yuminu bihi mo jogarani gonɗinde qur'an o ha ceyi hono abou dialina ama e gonɗinani wa rabbuka joomi a'lamu kanko ɓuuri andude bil mufsidina bonnoɓe wo in kazzabuka ɓe pennima faqul wiɓe li amali min kam ne wodani kam gollam wala kum amalukum onon ne wodani on golle mon mo golloton koko ɗum joɓe ɗon ko gollam koko ɗum joɓetemi antum bari una onon oɗon kisi mimma a amalu ko gollanmi wa ana bari un minne mboɗo hisi mimma ta amaluna ko golloto bisimilla golle tan wa hada noon mansukul bi ayati sawfi ay ayati sayfi qatil mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafatan on de tellinde itti oɗo ay wa minhum ene mabɓe kamɓe ɓeɗo huɗaɓe ɓe Allah huuɗi ene mabɓe man yastami'una ilayka ene mabɓe ɓe ene keɗo e saɗa janga ene keɗo aha wone mabɓe ene keɗo saɗa janga andi neɗɗo so anda huude yeddude ɗum hawnaki mbimi kala ka anda e yeddude ɗum hawnata ko nde wonno wona gueɗal ma sa yi joni lawol Cheikhna Ahmad Tidiane yedde walla ko wiyete waliyaɓe ne mbaɗa ko ne yedde nde wonno a anda ka e yeddat wona gueɗal ma a jeaka hen mo jeaka e hunde kay yeddu ɗum tiiɗaɗi sabu Busayri wi qad tunkiru l aynu daw alchamsi min ramadin wa yunkiru l famu ɗamal ma'i min sagami yitere ene yedda masalan nangue wiya nangue leerani so tawi yitere ko wumde walla guite ko ñawde wona hoyno to nangue wi hande de nangue leerani i ɗum ne haɗa nangue leerde ko a guite ma goni gumde ko guite ma goni ɗi jiyata kono kay nangue kayne leeri wa yunkiru l famu ɗamal ma'i gadi jiya neɗɗo mo sellani min sagami saabu ñaw a sellani jara ndiyam mbiya o ɗam ndiyam nde metti walla nde ñamde ne metti ala ko hunuko ma ko woni ko sella won ñambo kay mbiyata kene safi ko an woni mo sella kono wona gonga ittata go koto ma to ñaɓi wona ga ñaɓi Allah wi afa anta yati an tusmi'u summa aɗa wawi nannude faaɗuɓe a wawa an nelaɗal walaw kanu la ya'qiluna hayso ngala haqqillaji wa minhum ene mabɓe man yanzuru ilayka wone mabɓe ɓe ene puttinma guite ene darama Allah wi afa anta yati an tahdil umya aɗa wawi fewnude gumɗo walaw kanu hayso ɓe laatima la yusiruna ɓe jiyata inna allaha Allah kay Allah wi bal ɗaccu kay fa innaha la ta'mal absar fa innaha ko woni qissa wana guite ɗe gumi kefeero wana guite gumi walakin ta'mal qulubu allati fi suduri wumi ko ɓerɗe gonɗe masalan e nder becce ɗe ko ɗen gumi andi neɗɗo wana guite gumata wumata ko ɓernde so ɓernde wumi hankadi hayso guite ɗe ne jeeya ala ko nafata so guite jiyata ɓernde ene wumti way kana wumani ni Allah wi wana guite ɗe gumi wumi ko ɓerɗe so ɓernde wumi ne ala ko jiyata inna allaha Allah la yazlimu o tañata annasa yimɓe shay'an hay hunde walakinna annasa accu yimɓe kay yazlimuna anfusahum kañum goni toñoɓe koye mumen wa yawma nahsuruhum jangto ñalawma min ndendiniɓe ceɓe so ñande hen cikkataɓe sa yiɓe cikkataɓe lam yalbasuɓe meeɗani ñibde aduna walla goble mabɓe illa sa'atan so wona fodde min nahari e ñalawma yata'arafuna baynahum so ɓe gummitima ñande yawmal qiyamati so goto yi goɗɗo on heptina ɗum jaam o ko Umar Ly o ko Hafas fof anda goɗɗo kono noon summa yanqali ta'aruf caggal ɗum hankkadi no tannodirta le siddatil ahwali saabu sattude fulhuɗi hankkadi ñande hen kay go premiére o tan kay ko so ɓoyi tan kay go fof natto andude
won yata'arafuna bainahum allawi qad khasira perti allazina nabiyyan kazzabu bi liqa'i illahi fennu be kawrangal Allah hono ummital wa ma kanu belatake muhtadina kebe fewdo allawi wa imma nuriyannaka so tawi min kulli ma ba'da alladhi yoga nden hunde na'iduhum de min podani be allawi je denjiya ko hulbeni aw na tawaffayannaka walla so tawi min barima ko adina min leftatabe fa ilayna ko fewde amen marji'uhum wa durtadama thumma Allah ko Allah kay shahidu woni seeda ala ma yaf'aluna kebe gollata wa li kulli ummatin ena wadani kala lenyul lebbi rasulun nelaado fa idha jaa rasuluhum so tawi nelaado mabbe are mabbe be penni dum wudiya bainahum nyaawe hakkunde mabbe bilqis en nun dal Allah lepta masalan kala pennudo Allah danda annabi o e kala gomdum dum on kambe la islamuna be toñaka anani be nanaka jeygol te tawala ko mbadi de ala Allah wi ne min badi beedo ni fa kadhalika naf'alu bi haula'i be beedo adide ko min badi men ko no min badi beedo ni wa yaquluna kambe hefere be ban ma sabatas e bi ma mata hadal wa'd lati biyataade holne badata in kuntum sadiqina baydi odon gongi kul wi be min de la amliku li nafsi mi joganaki horam darran lor saka mi duna wala nafa an mi joganaki horam nafore saka mi foda illa ma sha Allah so wana ko Allah hoddiri e am dum de kam ko wonata leke wadde mi alana on lette ko Allah addana e kulli ummatin ena wadani kalleño non ajalun lajal le kalkoto idha jaa ajaluhum so tawi lajal mumen yonti fala yastakhiruna nemnantake sa'atan fadde wala yastaqdimuna gardinantake de fadde so yonti tan ko yon gasi bol wibe ara aytum kabre kam in atakum so tawi aremon azabuhu lepte Allah bayatan jamma awna haran walla aremon yalawma lepte Allah garemon ma za yastajilu minhu holko henni non to du al mujrimuna heferebe آمنتم به أسمى yati idha ma waqa so tawi jippima e modon ko Allah wi ko amantum bihi o gongdinammo so leftede ngare mon mo on gongdi walla on gongdinta so on gongdini no fala yubalu minkum on jabantake Allah wi on so on gongdini so tawi leftede ngare mon on gongdini Allah wi on al ana joni gongdinton ko gado kuntum on latinoma tastajiluna on jaccintono yo lefte ngar magga gile wiyana lefti wiyana lil ladina wanande be zalamu tonbe bene zuugu meede azabal khuldi lette tiasal meede dum zuugu azabal khuldi hal tujzauna allawi on jobataake illa ma kuntum suwana ko laatin on taksibuna don paggito allawi wayastambiunaka ebe kabirinoma ebe namdi to matan be biya haqqun huwa lette de biyataade ko gonga ko podanda min ko lette de ko gonga walla ummital ngal ko gonga gol wibe aha kay ko gonga wa rabbi mi wodiri jomam innahu lette de la haqqun ko gonga wama antum wanani onon bi mu'jizina ko on dadobe lettede walaw anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi jami'an laftadat bihi allawi walaw anna haysinno wodani li kulli nafsin wanande kala fittanu zalamat yeddunondu kala fittanu yeddundu Allah so wodani dum ma fil ardi ko wone leydi ko pop dendangal jawdele gonde leydi de foto ko an goto jeyi nyande yawmal qiyamati tawde ka kefero o yi fittanu nu laftadata bihi mandu sotor dum lepte Allah de nyande yawmal qiyamati so tawi fittanu jogi kala ko wone aduna kangeji e maccube e fof kala ko wone adu taw ko an goto jeyi nyande yawmal qiyamati sa soynima jeygol gol aswanad ma wi Allah badden arasma nawa dum do fof min mi dad dum no wonata hankandi taw kane ay haata hankandi bone wadi tan fa asarru nadamata Allah wi be cuuda nim sañande hen lamma ra'awul azaba tumende be jilafte Allah wi waqdiya bainahum nyaawe hakkunde tagoje de bilqiste nundal wa hum kambe la yuzlamuna be toñataake hay hunde ala ko non inna lillahi ene wodani Allah ma fis samawati ko wane asmanuji wal ardi ko wane leydel ala ko non inna wa'dallahi ay fodore Allah ummital e jobdi haqqun ko gonga koko tabiti walakin aktharahum ay ko heewi benon la ya'lamuna ganda dum wa kanko Allah non yuhyi kanko woni gurnowo yumitu kanko woni baro wa ilayhi ko fewde makko turja'una dutorɗon to lakara o heɓa on golle mon ya ayyuhan nasu ehe moɗon gongolli makka gad ja'atkum are moɗon maw'izatun wa'zu min rabbikum ummarade joomon deftere are mon kala ko jogorɗon dañde nana e nder mayre e ko jogori heɓoyde on nana e nder mayre gande kayre deftere nde ko shifa'un kende cellal lima fi suduri nyawuji
ñawuji gonɗe e ɓerɗe kala ñaw gonɗo e ɓerɗe seftere nde safrata ɗum o hudan kayre deftere nde kene peewal ummorade e majjere wa rahmatan kono jurum lil mu'minina wonande gonɗinɗo e nde kala gonɗinɗo deftere nde kono jurum wonande ɗum ndeke mo gonɗinani ne yurmota ko ɗum qul wi bi fadlillahi sabu ɓural Allah qur'ana o sabu qur'ana o wa bi rahmatihi sabu ɓural Allah hono l'islamu bi rahmatihi e qur'ana Allah fa bi zalika sabu ɓural ngal e yurmene nde fali yafrahu yeɓe beltoro ɗum kamɓe jiyaɓe Allah ɓe sabu jurum Allah o e sabu ɓural Allah ngal fali yafrahu ay weltorade ɓe nde huwa ɗum hayrum ɓuuri moƴƴude min majmauna keɓe ndendinta e aduna qul wiɓe ara aytum kabre kam ma anzala Allahu ko Allah jippinani lakum wonande on min rizqin ummorade arziqe fa ja'altum minhu mbaɗɗon e arziqe e haraman mbiɗon ɗum ɗon e harmi wa halalan mbiɗon ɗum ɗo ene dagi peridi ɗon tan eyi ko Allah waɗani on ko peridi ɗon mbiɗon ɗum ɗo ene dagi ɗum ɗo ene harmi faami peridi ɗon ɗum tan o wi o qul bi fadlillahi wa bidhalika fa bidhalika falyafrahu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu o wi andi o qaddamal jar wal majrur wana فبذلك فليفرحوا وانا اردني جار مجرور لإفادة الحصر وسبو بورها نفع تبانغ تشورغول والمعنى أن من اتصف بهذه الصفات المتقدمة قال تشفريد ديدو صفات غارديناري ينبغي له أن يفرح ويشكر ما أنعم الله به عليه كلام الله ودي جول كلام الله ودي بيول oɗo ene hananimo weltade ene hananimo montude Allah ko nemaji Allah ɗi Allah rokkimo ɗi waya juudu bi ruhihi wa jismihi fi khidmati rabbih o itta fittaɗo makko ndu o hottotta o liggano ɗum Allah ɓandu makko ndu o liggano ɗum Allah wala tawana taw o nemnotako faman qazafa Allahu fi qalbihi nura mahabbatihi kala mo Allah weddi e ɓernde mum annore yidde ɗum fal wajibu alayhi ifna'u jismihi fi khidmatihi o wi kala mo Allah itti annore yidde ɗum weddi e ɓernde muɗum ene waɗɗi on ɗon neɗɗo mo Allah itti yidde mum wedde e ɓernde mum o ene waɗɗi neɗɗo o ifna u jismihi gasnude ɓandu makko fof e gollanade Allah kay yutimma lahu zalika nuru beele on ɗon annore timmanamo wa yazdadu surur o ɓeydo kadi weltade wa hadhihi almahabbatu hiya allati yu'abbiru anha al-arifuna bil khamrati wash sharab anduɓe Allah ɓe o wi ko o ndeɗo yidde ɓe ginɓe paccirta ɗum sangara e jaram li annabi has sukru sabu sa yiɗi Allah a mandilata wal fana amma si wallahu o wi ko gaste kala ko wona Allah gasa e mum paya e Allah qala al arifu radiyallahu anhu sharibna ala zikri al habibi mudamatan sakirna biha min qabli an yukhlaq al kurab o wi min jari e jangtowol Allah tabaraka wa ta'ala min jari hen sangara min mandili ko adinde sangara tagete nde wonno yidde Allah nde Allah tagi yidde nde e ɓernde ma gila hay hunde taga kala ko taga ko caggal yidde Allah e neɗɗo o wi min jari yidde Allah noon o gila sangara tagaka nde min mandili minen ɗum adi mandilo ndeke oɗo sangara wawi mandili nde e pama ɗum wala tanzur li jismi ya azuli fa inna al jisma matlubi salahu o wi an neɗɗo pelowomi oto ƴeew ɓandam ndu saabu min so tawi ko ɗaɓɓanmi ko mi dañi ɗum jinmi ko wafade ɓandu ndu min certa ha laaɓa wala tunkir sharaba humayya qalbi fa inna al qalba mahbubi saqahu oto yeddu jaram eywa moylal ɓernam yidde ɓernam nde ko yari ko koto yeddu ɗum saabu ɓernam nde yiddemi nde ko yoyar tan won anani ومن الله علي والله استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه فنسأل الله تعالى أن يجعلنا إذن نياغو الله يو الله ودن من أهل محبته يو الله ودن يجبدهم وأن يحشرنا إذن نياغو الله يو الله رندين إن في زمرة أهل قربه ووات إن إدنتال بنغاندو داكو جومرا بمال دالمكو كانكو الله وما ودته جومرا بيجتمو كانكو الله يو الله واتو إن بين
وننن اللوي قل وي بأرأيتم كبركم ما أنزل الله لكم كو الله جبينني أن من رزق أرزق فجعلتم منهم بدن مودم حراما كو حرمي وحلالا كو دغي مبيدون دوم دون دغي دوم دون حرمي افريندade قل وي الله أذن لكم بلا كو الله وي أن بينون والله كو الله يمير أن دوم am ɗaccuni alallahi koye allah taftaruna pepinto ɗum kono fenoɓe tan wa ma zannu alladina yaftaruna alallahi alkadiba yawma alqiyamati holko woni jikke ɓen ɓe ene pepindo e allah penale holko woni jikke mabɓe yawma alqiyamati a yahsabuna annahu la shay'a ɓe cikara ɗum kam ala ko firti inna allaha allah la zu fadlin ko joom ɓural ala nnasi e yimɓe e muñandi ɗumen walakinna aktharahum ay ko heewi yimɓe la yashkuruna mantata nema allah allah wi wama takunu fi sha'nin an nelaɗo allah a meeɗani wonde alhaali wama tatlu minhu a meeɗani dursitade ko umme allah min qur'anin ko wayno qur'ana wala ta'maluna on meeɗani gollude onon tagore nde min amalina golle illa kunna alaykum shuhudan so wona taw e min tawa e ko mbaɗaton ko kala ko mbawɗa wadde Allah wi mi tawa mboɗo ndara huwa ma'akum aynama kuntum tufiduna fihi tumane nanguɗon ɗen golle oɗon mbaɗa nde allah wi wama ya'zubu an rabbika wirnuta ko joome min mithqali fodde teddendi zarratin gabbernengu fil ardi e leydi wala fi samai wona e asaman ala ko wirnuto e allah fodde gabbelnengu e leydi ala ko wirnuto e allah fodde gabbelnengu e asaman wala asghara min zalika wona ko ɓuri ɗum famɗude wala akbara wona ko ɓuri ɗum mawnude illa fi kitabin mubinin so wona tawni winda to lawhul mahfuz ala ko noon inna awliya allahi ay waliyaɓe allah ɓe ɓe la khawfun alayhim ɓe kam kulul ala e mumen wala hum wonani ɓeɗo yahzanuna ene cunoto lakara e sa anda noon waliyaɓe allah allazina amanu wa kanu yattaqun woni waliyaɓe allah koɓe ganduɗa ene gonɗini allah dutti kadi golli golle moƴƴe goppi jamiroje kaɗe allah mbaɗi jamiroje allah ko ɓeɗo mbiyete waliyaɓe wana ko cikkeren woni waliyu ko woni waliyu cikkeren woni waliyu ko haalde ko wirni ɗum kay hay bileje ne waɗa ɗum waggeɓe ene mbaɗa noon walla en janggani waggeɓe ene kaalanen ko wirni hay météo ji kayne kaala ko wirni wona météo ji mbiyata janggo ma hendu ara ɗum wirnaki ɗum wona ɗum woni wilaya ala wilaya ko haaju wiyata wona haalde ko arata ala wona jooɗa ɗo taaɓo taaɓal goto yonte a Dakar ɗum fof ko gandal ne jaɓa ɗum wona taaɓade maayo tacca ñangotoɓe ne mbaɗa ɗum ya Hindustan en ƴeewa ma ɓe mbaɗɗo pucci ɓe tacca e maaji aɗa daara ɗum wona wilaya wilaya ko hulde Allah kala kulɗo Allah ko waliyu gasi sa hulli Allah tan ka waliyu ala haydara ala maslaha allazina amanu wa kanu yattaquna ɓe mbiyete waliyaɓe wa amma ko heddi ko jiɗɗa fof waɗa haydara ha neɗɗo tan ɗum woni hen ko kasfu wona wilaya ko haaju yahata wona wilaya ala wali ɓuuri famɗude fof ko biyeteɗo kasfu o wona waliyu ala haalata tan ɗum haalata tan hen sa jeni firto min waliyaka wona ɗen gueɗe وما ولي أنني وما كوالي أبى كبين الذين آمنوا كبين غندو دا إن غندني الله وكانوا لاتي كدي يتقون إن كل الله إن ندوا جميروج الله إن غبي كده الله سر نام دا ما هو غندو ولي بيكو كلام جدا وينك ولي سيدي وجال لدو يه سيدي وغبيا دو أسماء سيدي ووالا دلس أو أتوم ولي الله كوالي heddi ko on haysa boodi wutte delloori tada hulani Allah ko zero awana wali anani ko mali hada rasul ya ko do dawon sifila so wali ko mo ganduda ketando Allah e golle fa haysu tawalla al khidmata tawallahu Allah bin ni'mata nde wo hetani Allah e gollande Allah Allah ne hetani mo e tottude mo ni'maji والنفر هو سر قوله في الحديث هو سر نلا صلى الله عليه وسلم حال هدي ولا الله تبارك الحديث القدسي ويا دنيا من خدمني فاخدميه فحينئذ صار معنى الولي المنهمك في طاعة ربه الذي أفيدت وي ولي وي الله تبارك وتعالى وي أدنى kala mo ligganimi an aduna liggono ɗum kala mo ligganimi an aduna liggono ɗum aduna mo ligganima noon liggin ɗum kala ligganiɗoma an aduna yo tampu kañum ne hoto fofto
jeew ligani adu fof foftata ko pip tan kay otoji nana ngara tan kay ko hande kay jangoto baw wonta fofta kay ha maya de wonno ko aduna liggantoɗa ligganiɗo Allah noon tampata mbimi kala ligganiɗo Allah aduna liggono ɗum hay ka yiɗa daña lahumul bushra ɓeeɗo eɓe jogui bel welto fil hayati dunya e gurdam aduna wa fil akhirati eɓe jogui bel welto kadi l'akhira sabu nadde aljanna bel welto ɓurani ɗon wona la tabdila li kalimatillahi gostitogol alana konnguli Allah ɗi ko Allah foti ko waɗat ɗum firtotako zalika ko haala ko huwal fawzu ɗum woni malal al azimu mangal wala yahzunka oto sunina qawluhum konngol maɓɓe wonde woɓɓe bi an Muhammadu Allah nelanima oto ɗum sunine inna ko woni fi al izzata sembe e polgu lillahi ko Allah jami an dendagal ko Allah jeeyi polgu Allah jeeyi sembe Allah jeeyi teddugal hay goto jeeya ɗum wasami'u kanko woni nanowo konngudi al alimu ganduɗo golle fa yujazihim kanko woni joɓɓowoɓe o walluma an Allah ala ko noon inna walluma an nelaɗo Allah ala ko noon inna lillahi ene wodani Allah man fi samawati ɓen wonɓe asamanuji hono malaikaji wa man fil ardi e ɓen wonɓe leydi hono yimɓe fofo ko tagore makko ko jeeyal makko ko tago makko wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi aywa eko ene rewa wa ma yattabi'u eko rewata anani de alladhina no ben yad'una be ndewata anani de alladhina yad'una ben be ene ndewa min dunillahi ko wana Allah shuraka jalangeji lahu alal haqiqati ko Allah je ko Allah je fami fof ko Allah je ko wone asaman ko Allah je ko wone leydi ko Allah je kambe heferebe kebe ndewata ko Allah je in yattabi'una be ndewani e dum non illa dhanna so wana jikki tan be cikki mato dido Allahji wonko nafata be wa inhum wanani kambe beedo illa yakhrusuna so wana ka be fenobe walladhi kanko woni on ja'ala lakumul layla badando on jamma li taskunu fihi pour pofto don hen dano don pofto don ballimon wanna hara nyalawma so ari o wadani on mubsiran ene lapti taw ampoli torsitaka paya gese ma allawi inna fi zalika wane deedo gede wadde nyalawma o leera wada jamma o nibbira dañano danirida Allah wi dum do la ayatin ko dalillaji gotin paago hattan Allah li qawmin wanandi yimbe yasma'una be ene nana ko waju bele ene bacco ko qalu kambe yahudiyankobe annasara en be e kala gaajido wonde malaika ko bi Allah debbo e bi ittakhadha Allahu waladan be bi Allah kay jogitima biddo qala ta'ala lahum Allah wibe subhanahu sanada wodani Allah e danje biddo wal ghaniyyu Allah woni jondinido e kala hunde lahu ene wodani Allah ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi e ko wone leydi ina indakum ala do mon do min suldanin dalilu bi haza e ko kala ton ko ataquluna on kala allahi Allah ma la ta'lamuna ko on ganda kul wibe innal ladina yaftaruna ben be ene pepindo alallahi Allah al kadiba fenade bi wonde Allah ene jogi biddo Allah wi beede kam la yuflihuna malataki Allah wi mata on dum o ko dakhmitgol seeda fi dunya aduna tan fodde gurnam mabbe summa rafti ilayna ko fewde amen marji'uhum woni ruttorta mabbe sabe mayi summa nuziquhum العذاب الشديد من بلت تشتود تشغال مايد بما كانوا سبوكو بلاتينو يكفرون بنجد واتلو درسيت ان محمد عليه هفر بمك حالم بنبا خبر نوح النبي نوح اذ قال لقومه تمند اوين يمبه مكو يا قوم يمبه ام ان كان ستويلاتي مكبر ان ساتي عليكم من مقامي نيب غولم e mongol so tawi metti on wa tadhkiri e ko mbaajotomi on ko so tawi metti on e ko mbaajortomi on bi ayatillahi ayaji Allah gandede so tawi dum haabi on kaabi fa ala Allah tawakkaltu min kam bakkilimi koy Allah dum non tawde on mettini on kaabi fa ajmi'u amrakum pellite kala ko jiddon wadde bade kam wa shurakaakum onon e Allah be mom fof son dendi ndende bade mobbelel jene e am summa la yakun amrukum otalato alhali mon alaikum on gummatan en suudade ala hoto cuude peññine peññinede onon e Allah mom fof hoto cuude hore ndeye ko mbaɗo mi ko mbiyono eden jiiɗi wadde on jam foomi ala peññine puŋŋino de onon e Allah fof mbaɗe kala ko wiide on mbaɗe kam summa qatu ilayya
ñaawe e am kala ko jiɗɗon wala tunziruna hoto muñene kam fa inni lastu mubaliyan bikum min mi lobbinaka on kala ko jiɗɗon mbaɗe fa in tawallaytum so on ndungtitima ga ko mbajotomi on ko gandumi fama sa'altukum mi meeɗani namdade on min ajrin jobdi mi meeɗa wiide joɓe kam de in ajriya sabu wonani jobdi am illa alallahi so wona koye Allah o umirtu ko min kay jamirani an akuna ko yomi laato min almuslimina tawa koye julɓe jeyani Allah wi fa kazzabuhu ɓe pennimo fa najjaynahu min dandimo kanko annabi nuhu wa man ma'ahu e ɓen ɓe o wondi fil fulki e laana Allah wi wa ja'alnahum min mbaɗimo kanko e ɓe wondi ɓe min mbaɗi ɓe khala'ifa kamɓe goni lomtiɓe e leydi he wa aghraqna min joori alladhina no ɓen kazzabu ɓe ganduɗa ko fennunoɓe min joldiɓe bi ayatina e ndiyam amen kewɗam fanzur ndar kayfa kana holno laatori aqibatul munzirina wattande ɓe ganduɗa ko jertinanoɓe holɗum ko halkede tan Allah wi fa kadhalika naf'alu biman kazzabaka nelaɗo Allah anne fennuɓeɓe ɓe ko ni min mbaɗata ɗumen no min mbaɗi ɓe ni no min mbattaɓe summa ba'asana caggal nde min kalki nuhu min neli min ba'dihi caggal nuhu rusulan nelaɓe hewɓe ila qawmihi fewde yimɓe koyno ibrahima en min neli huudu en min neli salihu en fa ja'uhum ɓe gadde yimɓe mabɓe ɓe bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi fama kanu li yu'minu ɓe laataki eɓe gonɗina bima kazzabu saabu koɓe pennuno bihi e mum min qablu ko adino nelaɓe nelede keɓe fennunoɓe tan ne nelaɓe neli nela kadi ɓe jokki penade anani kazalika Allah wi ni naɗa ba'u min umbirta ala qulubi e ɓerɗe almu'tadina ɓe ganduɗa ko yawtoɓe ko dagui fewde ko harmi fala taqbalul imanu ɓerɗe ɗe gona jaɓoɓe Allah kama ɗaba'na ala qulubi ulaika no min ƴettiri ɓerɗe Abu Jali en min mbaɗi hen bedek hay hunde natta to ni no min ombiri ɓeɗo ɓerɗe mumen ɓe huɗaɓe ɓendu Allah wi humma ba'asana caggal ɗum min neli min ba'dihim caggal ɓeɗo nelaɓe ɓe limtanma min neli caggal mabɓe Musa o gorko wa Haruna o gorko min neli ɓe ila fir'auna fewde ngal ɗo goral o mala'ihi e dantal muɗum min tottiɓe bi ayatina e kawnide amen jeenayi ƴew fir'auna e wondiɓe mum Allah wi fastakbaru ɓe mawnikini wa kanu ɓe laati qawman keɓe yimɓe mujrimina hewɓe bakkal Allah wi falamma ja'ahumul haqqu min indina yewde gonga are mabɓe ummorade e amen min Allah nde gonga are mabɓe ummorade am min Allah qalu ɓe mbi inna haza oɗo gonga mo kalata an Musa la sihirun mubinun ko bilew peñ qala Musa Musa wi ataquluna lil haqqi on mbiyat gonga lamma ja'akum tumande gonga are moɗon mbiyon gonga ko bilew asihrun haza ɗum ɗo ko bilew sabu waqad aflaha man ata bihi garduɗo e oɗo gonga malama bilejo noon boram wala yuflihu sahirun so wileɓe maletaki ɗaluɓe jaabimo ɓe mbi Musa a jitana li talfitana a ara a amen pour dutta min amma wajadna ga ko min tawno ɗum alayhi mum a ba'ana babiraɓe amen ko min tawi babiraɓe mbaɗa ko ɗum mbiyata min goppu wata kuna lakuma laatanoma an e miña o alkibriya o laamu fil arde leydi jiɗɗa ko laamade an e miña o hono Haruna wama nahanu wonani minen lakuma wonande on onon ɗiɗo ɓeɗo bi mu'minina ko min jogoɓe gonɗinɗo min jogora gonɗin ɗon wa qala fir'aun Firawna wi tawde ko noon ituni gaddane kam bi kulli sahirin tawde Musa ko bilejo jilonede e kam kala bilejo ali min daddo bilew Allah wi falamma jaa saharatu nde wileɓe fir'auna garno qala lahum Musa wi be ba'da ma qalu lahu caggal nde ɓe mbiyani Musa imma an tulqi wa imma an nakuna nahnul mulqina ma abeddi walla minen min gado weddade qala Musa wi alqu bedde de ma antum mulquna ko beddato ɗon ko falamma alqaw nde ɓe beddi ɓoggi mabɓe e cabbi mabɓe qala Musa wiɓe ma ji'tum bihi sihru ay ko gadduɗon e mum bilew ko bilew ngu gadduɗon ngu inna allaha sayubtiluhu ma Allah bonnungo ha Allah bonnan kan nguɗo bilew ma Allah bonnungo inna allaha sabu Allah la yuslihu o moƴƴinta amala golle al mufsidina bonnuɓe wa yuhibbullahu
ويحق الله الحق الله تبتنا غونغا بكلماته epodooje mum ولو كره المجرمون حيث بندجين ملاكا الذي فما آمن لموسى غونغناني موسى إلا ذرية سوانا جنغول من قومه هوند يمبه مكو كوريجي مومن بيدون غونغني الله على خوف ادو هولد نون من فرعون وملئهم ادو هولد فرعون ادنتل مومن ناني نعم بنغومدني الله كون ابي كولي فرعون e yimɓe fir'auna an yaftinahum hade duttudebe aywa an dinihi ga diine Allah o bi ta'zibihi fir'auna o ruttamo e fir'auna ruttabe e diine mudum sabu lettudeɓe nde wa inna fir'auna sabu fir'auna la alin ko mawni kinido fil ardi leydi ko mawni kinido wa innahu fir'auna ne kayla min al musrifina koy yawtube kaddi o jeya sabu o nodditima alliyankago o wi ko Allah wara وقال موسى يا قوم يمبئم إن كنتم ستوي أن لاتي ما آمنتم بالله أرن غونديني الله فعليه توكلوا بكر دي الله تيغو غوغاي مو سا غونديني الله كالا كولتا إن كنتم مسلمين تودي كاي كون جبلاني بي الله كو غوغاي مو دون سو ندو هولي الله فتا هول داي هول so yiteri yimbarodi ko wadata ngeddiri Allah ko kanyum tan kulata mo wana Allah rentete ene herse non so jabi so jabani kebon boba gasi Allah non ka kanyum woni bonno woni mojjiro on non hule aha fa in kuntum musifaqalu ala Allah kambe julbe be jaabi mo be bi Musa minen kay ala Allah koy Allah tawakkalna min bakili rabbana jomi amen la taj'alna hutawad min fitnatan ko min jarabu lil qawmi zalimin wa nan yimbe be ganduda ko togn أي لا تظهرهم علينا هتو فنين بيدو أمن فيظنوا أنهم على الحق بتشيكا كوي غوغا بنغولي ببنين من إدو هقودوك ونجنا دندو من برحمتك سبو يرمينما من القوم إيم بالكافرين يدو الذي وأوهينا من بهي إلى موسى فيود موسى وأخيه كنيم إمينيوم موسى إمينيوم من بهي من بيبي أنت بوا أن جوغي تنون لقومكما ونن ديم بمن جوغي تنون بمصر تورتو مجوغي debe ton buyutan cuudi waja'alu mbade buyutakum cuudi mon di qiblatan mbade di funnange wuro ngo tusalluna fihi de odon juula hen li ta'amanunga ha kolo don min al khawfi to bange kulol wa kana fir'auna odo kudado ma Allah hudi mana ahum min salati ma hadanno be julde dum non mbade cuudi won di funnange wuro to pour mbawon julde hen wa aqimus salata nibe e julde wa bashir allawi weltinir almu'minina julbe be weltinirbe sa kala mabbe maydo ko juldo ko aljanna fay wa qala musa wi rabbana jumi amen innaka an ataita arokino fir'auna wa mala'ahu kanyum e dental mum arokino be zinatan chudari wa amwalan e jawdele fil hayati dunya e ngurdam aduna arokibe dum rabbana jumi amen dokkirda dum do fir'auna ko li yudillu nga habe majja an sabilika ga dinema tawde ko non an rokkunobe dum do de wonno Allah tabaraka wa taala o jabata halkude neddo so wana neddo o bonna nema makko Musa non de andi hankanti fir'auna bewi lamma ra'a fir'auna wa qaumahu daghaw wa baghaw wa lam yanqadu lil islam o yi fir'auna bewi kanyum e wondibe mum murti be dowtoraki l'islam wastamarru ala al kufri be ngudima e keferu wal inadi e candallago ja'ahu al iznu min Allah bid-du'a alayhim hankanti non aywa Allah yamirimo yo hudbe wa qaddama non kanko Musa o ardini non sababat du'a sababu du'a o ko addani mo hudde de holko addani mo hudde be huwa badrun na'ami ko bonnude neema mo Allah rokkudo mo o bonni dum wara dum Allah إذ هو من أعظم المعاصي الموجبة لغضب الله nde wonno dum do Allah rokku ma neema mbasa huccude e mum
koye goofi ɓurɗi mawnude ɗi Allah ganduɗa waɗɗini e ma tikkere mum e ɓorde nema mo rokkuno ma saabu Allah rokkirarima ya murtu o rokkirma ko ya yettuma kanko Allah joni noon o rokkima sa murti alay sago hankande o andinma ko gonnoɗa ko kanko wanno o hadma ɗum wona eyyo joni noon Moussa ari haalande Allah majjano kono Moussa ne haala tan ha Allah kam ne andi Moussa noon ardini ɗum Allah anda Moussa waɗiri ni wonde ko murti o wi rabbana joomi amen idmis ala amwalihim momtu jawɗele maɓɓe Qatadatu o wi jawɗele maɓɓe ɗe e gese maɓɓe ɗe e gaweje maɓɓe ɗe e kanŋiji maɓɓe ɗi pop gonti kaaƴe dinareje maɓɓe e kaalisaje maɓɓe gonti kanŋe kanti kaaƴe ñeñaɗe sa yi cikkata masalan koko ñeña o wi ɗum ɗo fof wonti kaaƴe ɓole kanko Moussa o huuɗi jawdi ndi wonti kaaƴe ɓole kaalisaje maɓɓe e gese maɓɓe e ndema maɓɓe fof wonti kaaƴe Moussa wino rabbana idmis ala amwali Allah melsit jawɗele maɓɓe yeɗe gontu kaaƴe kanje fof wasdudu tinnu yornu ala qulubihim e ɓerɗe maɓɓe ombu hen ombode mbaɗa toon bedek taw ko moƴƴi natata toon fala yuminu hoto ɓe gonɗin hatta yarawul azabal alima haɓe jiiya lette musɗe Haruna miñi ko o wi amin kanko Moussa o wi noon Haruna wi mi amin qala Allah wi mo qad ujibat ngande jabama da'watukuma duwa mon mo nodduɗon o fa musikat amwaluhum hijaratan jawɗele maɓɓe pop mbatta kaaƴe o wi noon walam yumin fir'aunu kadi fir'auna gonɗinani Allah hatta adrakahul gharagu ha mayde ngerƴi mo hawa yooli Allah noon wi Moussa an e miña o fastaqima poccoɗe e nelal ngal nelaɗon ngal wala tattabi'anni oto ndewe sabila alladhina lawol ɓen la ya'lamuna ɓe ganda oto keñuno ɗe yo ar ko mbimi mi jaabima ko mi jaabima kono hoto keño ɗe noon ɗum tagui noon Allah kañum ko moƴƴo wona Allah wimo jaabima yew ruwiya annahu makasa ba'daha 40 sanata ñande Allah wi mo jaɓinde duuɓi capanɗe nayyi e mu Firawna yoolade sinno ko enen mbiyeten ko jaabaka o wi ko hoto heñode ɗum waɗa tan mbiya yo jaabe joni ni a wonani Moussa dañata ɗum Moussa wiyama Allah wi Moussa direct mi jaɓɓi ko nodduɗa wi ko mi notimamama kono hoto heño noon mimo wiya mo wona Moussa on holko fayi ko wiide ko kalmi fof koko jaabete anne ko dañata ɗum aɗa daña ɗum aɗa daña ko annabi dañani Allah wi wa jawasna min taccin bi bani israila en min taccini ɓe andi Allah tabaraka wa taala andi o jaabimo duwa o kono noon jooɗori tuggude duuɓi capanɗe nayyi ɗe ko hikma mo Allah andi waɗiri noon ko Allah tan andi ko waɗiri noon mbimi ko Allah tan andi ko waɗiri noon ko hikma kono ko Allah andi ko waɗiri noon ɗum woni wa jawasna min taccini ɓe bani israila wonande bani israila en albahara maayo kalzum kanko Moussa kono makko ko 600 ujunere neɗɗo wonno ɓe jalti wuro ngo Fir'auna wattani hen haqqille ɓe paydane maayo ɓe kucci hedde jowguel en Moussa en ne ndawi tan jaari ko koyɗe pay banggue maayo tan pay hedde jowguel hankanti coynima maayo Fir'auna ne nele gure pop gure fof ndendi hankkandi o wi inna haula ila sirzimatun qalilun ɓeɗo ko dentel seeɗa mbaɗi e kanti mbaɗi ko mette en hande jehen hankkandi gabboɗen ɓe kalken ɓe garten Allah wi fa akhrajnahu anani min jaltini ɓe wona min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karimin ƴew Allah ne waɗaɓe sabatas Allah wi min jaltini ɓe e sardinŋaji joɗɗi e cewle enen mbiyata pisinaji joɗɗi o maqamin karimin e bureauji ɗi ganduɗa ko joɗɗi min jaltini ɓe he min gabbiniɓe Moussa ɓe gartata bureauji nane jooɗi ɓe jogorani artude
be ngari non hankandi habe paandi yimbe annabi Musa be coynodiri hankadi be jettaki dumen ben coyni mama be bi aynal makhlas wal bahru amamana mayo nan yeso men to hono boccitorde hande kadi bone wadi koy gaño men nana caggal men ewa masalan mayo nana yeso men bone wadi falamma qarabunde be malli mayo ngo aw hallahu ilayhi allah wahyi Musa an idrib bi asaka al bahra mayo ma jasawru mandu fi e mayo he fadarabahu Musa fi sawrundu e mayo he fan falaga mayo ngo taji wadi masalan anani de fodde pomuji sappo di pom be dewi hen be jehi Fir'auna ari kanyum ne hanati ene wone puccu jarlu balew omo wonde ujunnaje temedde tati neddo temedde tati ujunere neddo taw ko pucci baleji hono puccu makko ngu dum ko temedde tati ujunere pucci keddidi di goto andano foti Fir'auna non waddi ko puccu dimangu balew aywa masalan Fir'auna wayno jeejjo sedani aywa Allah neli Jibril yo tello joni tello do e jarlu urnina masalan anani de caggal mum puccu mu Fir'auna ngu aywa Jibril don non telli urnini caggal mum puccu Fir'auna ngu tan puccu Fir'auna ngu giwlori non taw Mikail ni caggal mabbe wi ilhaqu dengita de payender kambe fo be naati der ha mayde ngari woni wajawazna min taccin bi bani israila al bahra mayo ne min taccini be fa ataba'ahum hebtibe fir'auna wa junuduhu kanyum e konuji mum fir'auna hebtibe bi bagayan e bewre wa adwan e gangu hatta idha adrakahu al-gharq ha yolayru hebtimo nde wadari yolade gala wi amantu mi gomdini fir'auna bini leli ayawi annahu ndeke odo Allah dey ndeke Allah o la ilaha annahu ko woni fi mi gongdini ko woni fi la ilaha kando rewede e gonga ala illa alladhi sawana on amanata bihi mo gongdinno dum banu israila ndeke mi andi mo banu israila gongdi won woni Allah ndeke mi jabi wa ana de min joni minal muslimina koy jabbilani be Allah jeyan o wadiri fodde laabi kewdi bele o jabane kono goram falam yubbal o jabana wa dassa jibrilu fihi min hamaatil bahr fir'auna ndo jibrilu itti bakkere e der maayo he wedde huno ko makko sappiti hen makhafata an yanalahu rahmatu nde wonno Allah ko mojjo ko jurmotodo so boyi seeda way hutade mo jabanam eywa jibril non yida dum yetti bakkal wedde huno ko makko o de jibril wimo al'ana ko joni gomdinta wa qad asayta awfino qablu ko adino o kunta alatinoma minal mufsidina koy bonnude deeda amajjini fal yawma hande non no najjika o mo wada vibrede fal yawma hande anani fal yawma hande non no najjika min danduma min jaltinma e mayo min jaltina hen min jaltira e mayo he bi badnika e banduma bandu boldu yalta taw ruhu ala hen litakuna bela ada latano liman khalfaka ben arayobe caggal ma gonana dumen ayatan hawnide fa ya'rifu gandira abudiyaka macugaguma wala yakdimu mbasa wadde ala misli fi'ika hono ko badda ko min jaltin banduma ndu e mayo he be ji be ganna deke awana Allah o wi o hokiya anna jibrilu alayhi salam o wi ene yewtete no jibrilu atali fir'auna bi fatwa jibrilu addanino fir'auna namdal gotal ويتي أوي فرعون ما قول الأمير في عبد نشئ في ماله في مال مولاه ونعمته فكفر نعمته وجهد حقه ودع السيادة دونه أوي فرعون بدو جوغي نامدال فرعون بسم الله كانكو جبريل أو ميدينو تاودي فرعون إدو إتاس من جودي وأري إمبادي بابرا دو تان غمي دو غسي تان أري نجوغي نامدال o yetti o jodi sara fir'auna o wi min de mbodo jogi namdal fir'auna mi hal o wi namdal am de ko lamdo holko kalda e lamdo maccudo mudum tawa maccudo o wuuri koy jawdi khalifa mum
aywa hankanti koye jawdi kalifa he ñamata ko hen yarata ko hen holtata ko hen wuuri huude mum fof koye jawdi kalifa he wuuri joni noon rutti watti wiide kañumne ko kalifa no kalifa o wayni an no paamirɗa so tawi ko an ñawata holko ñawata e makko o addi kayidi kanko Firawna fa kataba Firawna windi yaqulu Abul Abbasul Walidu bunul Mas'aba kanko wiyete noon o wi jazaa'ul abdil khariji ala sayyidihi kafiri ni'matihi njobdi maccuɗo jaltuɗo e kalifa muɗum jedduɗo nema joomum min jobdam e mum so tawi ko min gollata ko an yughraqa fil bahri ko yolete koye maayo taw ko maayo hango yara koreloɗe min ko ɗum ñeeɓe Jibril wi mo waɗa hen tampon ma ciññina pour mo kollu fof anda ko an yamiri o waɗi noon o siññini Jibril mofti kayiɗo ñande o yoolide haade makko mudde Jibril waɗi ni kayiɗo o hollimo wi ko an wi noon Allah toñanima Allah ñamminima yarnima hokkima cellal a watti wiide anne ka Allah mbinoɗa ko yoolede anna yoolama gasi goɗɗum ala ñande wonde kadi mbatta o kam wattata Allah wi min jaltinma e maawe he noon o wi ko addani ɓe yaltindemo e maawe he ko bani Israila ne cikkitino maayde makko mbi o maayata nde Moussa wiɓe o maayiɓe mbi ala Firawna maayata Allah wi yo maayo ngo weddimo dow weddimo dow ɓe gandi ko kanko tigi woni Allah wi waɗirini ko litakuna ayatan beele gona hawnide e teskuya ɓe ganda deke a wanano Allah ka maccuɗo wa inna kasiran ay ko heewi minan nasi e gongolli makko an ayatina ga dalillaji gotimpago hattan amin la gafiluna ko welsidiɓe Allah wi wala qad bawwa ana wallahi min jippini bani israila en min jippiniɓe mo bawwa a jippogal sidiqin gogantago min gaddiɓe e Sam min gaddiɓe e Misra wa razaqnahum min garziqiniɓe min at-tayyibati e ñabbe belde fa makhtalafu be lurodiri a faame bi an amana ba'dun wa kafara ba'd a faame walla fa makhtalafu koy be lurodirano kambe beedo adan ebe kawruno hatta ja'ahumul ilmu ha gandal wande Allah ko goto are mabbe ko den be batti lurondirde inna rabbaka joomi yaqdi kanko woni nyaawowo bimi Allah woni nyaawowo baynahum hakkunde mabbe yawmal qiyamati nyalawma darga fi ma kanu ko be laati fihi e mum yaxtalifuna be lura ke be lurata ko Allah woni nyaawowo e mabbe Allah wi an Muhammad fa in kunta salati ma fi shakkin ada e sikke mimma anzalna ilayka e ko min jippini fewde ma to bangi qissaji di ko qissaji di min kalata ma sad sikkitidi Allah wi fas'alil ladhina namdo ben yaqra'una alkitaba jangannobe defte min qabli ko adima namdo ben tawreta jam tawreta ben namdo be fa innahu qissaji kalan mamidi habitun indahum ene tabiti to mabbe yukhbiruka be kalam ma bi sidqihi wonde aywa masala qissaji di eden gogdi qala sallallahu alayhi wa sallam nelad Allah jabibe wi la ashakku wala as'alu Allah o wi Allah mi sikkitaaki te mi namdo tam Allah wi laqad ja'aka al-haqqu wallahi ari ema e gonga min rabbika ummarade e joome fala takunanna hotalato min al-mumtarina koy sikkiti wala takunanna hotalato min alladhina arja'a ben kazzabu finnobe bi ayati llahi ayaji Allah fatakuna sakalato da min al-khasirin koy pertube innal ladhina ay ben haqqat be ganda ene waddi alayhi mu'min kalimatu rabbika kongol joome lette la yu'minuna ben gona gomdinobe الذي ولو جاءتهم هيسا أدني بآن محمد كل آية كلا هاوني دي وهاوني دي بمنا قمدنا حتى يروا العذاب الأليم بنجي لبت مسلم الذي فلا ينفعهم حينئذ سبنجي دمنا نفتاب فلولا كانت قرية على يو ورو على ورو آمنت مغندو دا إني قمدني كو أدي لبتد دمن فنفعها نفي دمن إيمانها قمدن قلومن إلا قوم يونس سوانا beedo dey lamma amanu ne gongdini ni jilefte beedo dey kam kashafana anhum min kunci gama be azabal khizi lefte de ganduda ko gacce fil hayati dunya e gurnam aduna beedo dey min gittani dum o wi ala wuro yo wuro e wongo e aduna he
ngo lepte garata ha tiima e mumen ndutto gonɗina Allah lefte ɗe mbasa yettade ɗumen so wana ɓeeɗo dey nde gonɗinno lefte ngari jiime mumen nde gonɗini ɓe kam gonɗingol ngol nafiɓe saabu Allah wi min guitti lefte ɗe kono kay wuuro fof e aduna he ngo lefte ngari ha tiime mumen so mbi min jaaɓi Allah jaɓata bone waɗi tan hankkadi wona ɗum addana en bone enen wona en jiyaɗe hendude wara yimɓe gonnane mbiɗi gadde sadak bone waɗi ha gasi ko a sadak addete so wona ɗon bonna gawejo mo sadak so waɗama ɗo jogori jabede ni sadak kay haalte ko gila a bone waɗa aɗon punta Allah sadak ara bone waɗa ha gasa mbiyon gadde sadak min gaddani yo hendu naw en ceek soɗon cakka soɗon jaɓira kay ko gila hendu arani yo hendu naw min lakara yeɗu war min an kaddi kay min gaddani tan gadde sadak ko nafata ɗon hankal sadak kay addete ko gila bone waɗani saɗa tubana Allah kay ko gila bone waɗani mbatta bone waɗa mbaɗa mbiya ɓeeɗo tan dañi ɗum Allah wi ko ɓe tan ala waɗɓe dañɓe ɗum e ɗum he wiyama annabi Yunus o nelano koye temedere neɗɗo temedere ujunere neɗɗo walla ko ɓuuri nde o nela e mabɓe kamɓe fof ɓe celi o wiɓe noon Allah wi ma lefte ngare mon janggo o yeehi kanko annabi Yunus o yalti wuro ngo ɓe tuubani Allah caggal makko Allah nangi lefte ɗe haati arde tawa yi lefte ɗe paanima wuro ngo Allah wimo yo ruttoto wuro to ya rutto an kanti yah ɓe jaaɓi Allah ruttoto maɓɓe o wi ala kanko o famani ɗum saabu kamɓe ñawoje maɓɓe kala penɗo warete joni noon o haalaniɓe so tawi wonti fennane ɓe mbaɗanmo o ruttotako o jeele laana ɓe jeehi hakkude maayo laana ka dari mallahuji ɗi hono awƴoɓe ɓe ɓe mbi kaɗo laana de gofɗo Allah nana e makka ɗum woni aada laana ka kala gofɗo Allah walla kaaƴiɗo kalifa mum so joli e laana he laana ka daroto nde ka ari ha hakkude tewru maayo tan ka dari ɓe mbi gaaƴiɗo kalifa mum ene laana he ɓe mbaɗi courage coura yane Yunus ɓe beddi Yunus e ndiyam lingu moɗimo woni Allah wi fa nabasnahu bil aray o huwa saqiim faami yimɓe ɓe ko heefereɓe gonno kamɓe noon nde annabi Yunus haalani ɓe wiɓe lefte ɗe wuro ngo ko Nina wi wiyete ko Nina wi noon wuro ngo wiyete toon ɓe gonno nde o haalani ɓe noon o wi ma lefte ngare maɓɓe subaka janggo e mbi ƴeewen so tawi o waali ɗo tan paamen en dañi o ko haali ko wona gonga so o walani ɗon noon paamen en dañi bone ɓe mbi noon nde ya jamma tan o yeehi ɓe jiilimo ɓe jiitanimo ɓe jii lefte ɗe ngari hankkadi ha tiime koye mabɓe ha no comme tuno pundi eywa masalan hippirta comcol ni wuro ngo halkare hippiri noon wuro ngo on saha noon kamɓe fof ɓe pelliti tubande Allah an gandi ko rulde ɓaleere tiimi e mabɓe falamma ra'awul azaba ayqanu bil hilaki nde ɓe jii lefte ɗe hankadi ɓe janana hankadi bone waɗi faɗalabu nabiyahum Yunus ɓe ƴeewoy annabi Yunus falam yajiduhu ɓe jiitani ɗum fa gazafa Allahu fi qulubihim tawbata Allah ƴetti tuubu buya wedde ɓerɗe mabɓe fa kharaju ila sahara'i bi anfusihim wa nisa'ihim wa sibyanihim wa dawabihim Allah ɓe jalti e payladde ɓe jaltini koye mabɓe e rewɓe mabɓe e cukalon mabɓe e daabeje mabɓe ɓe ɓorni comci ɓaleji ɓe peññini limanagal e tubande Allah wa farraqu bayna kulli walidatin wa waladiha goto fof ɓen ceerduɓe ɓinguel muɗum jawdi ceerda e ɓikkon yimɓe ceerda e ɓikkon fa hannal ba'du lil ba'di goto hen fof yiɗi yiide goɗɗo ɓikkon ne goya yummiraɓe ne goya sawtuji pop gulli gotol wata darra'u ilayhi ɓe lorlikini fewde Allah ɓe mbi amanna bima jaa bihi Yunus min gonɗini ko Yunus wi ko wa tabu ila Allah ɓe dutti fewde Allah wa akhlasu niyyata ɓe laɓɓini anniyaji mabɓe fa rahimahum rabbuhum joom mabɓe yurmiɓe wastajaba du'aahum Allah jaabi du'a mabɓe wa kasafa ma nazala bihim min al adabi lefte jippinode mabɓe Allah hunci ba'dama adallahum caggande lefte ɗe masalan anani de ngari ha battinde dow mabɓe wa kana zalika yawmul ashura ñande hen ko ñalawma sappo haran wonno ñande hen kadi ko aljuma Ibnu Mas'ud wi nde ɓe tuubi nde ha ɓe jehima ha ɓe jetti tuubu buya ha so tawi neɗɗo arino e guesa ma itti ɗon hayre jomum ittoya hayre nde e less dalla muɗum nawta guesa ma wiya wonde kañum ittino toon hayre ya yaafo ɗum
wiyama no lefte ɗe jeehi ha jane mabɓe kamɓe fof masaw ila cheikhin min baqiyati ulamaihim gando goto nayejo ene heddino e wuuro he kamɓe fof ɓe payi toon andi nayejo no hulɓini no fewi nayejo hayso ala gandal ene soodi gandal nayew ngu andi nayejo go andi wuuro woto lamɗo goto say o meeɗino yidde warde sagataɓe wuuro fof o noddi sagataɓe ɓe o wi sagataɓe ɓe kala nayejo gonɗo e wuuro he yoɓe mbar ɗum haalaɓe gonɗo e diwan he fof yoɓe mbar kala nayewel ngel ɓe tawi tan debbo e gorko ɓe kirsa ha nayi won fof gasi ha heddi gotel ɓe gaare nayewel gotel ɓe mbi ɗum minen de ko lamɗo o wi kala nayejo momin jiyo min mbar o wi gaare gay mi haalana on onan arɓe am ɓe mi haalana on feere tan mbason warde mi waɗa ko kalanmi on seeɗa ɓe mbi bisimilla haal o wi biɗo on yon mbar nayeɓe o wonko fewjanta on joni min gaare moftoye kam itte kam ɗo e diwan he pop nawonmi banggue goɗɗo mi wonoya toon so tawi masalan o haalani on ko jogori haalande on ko garon mi haalan on no mbiyaton ɓe doni nayewel ɓe jolni ɗum e laana ɓe tacciri fa nere waalo ɓe moftoy ɗum toon nayewel fayi nere nan toon leeli an kandi nayewel yitetake ɓe jeeyi ɓe ongi naye fof ɓe mbari ha laaɓi heddi kamɓe sagataɓe ɓe gaare lamɗo o wi min de mboɗo jogue moon haaju te haaju o kala mo waɗani ɗum mi warat ɗum ɓe mbi bisimilla mboɗo jogui galle hakkude leydi e asaman ñiɓonon mi hen tugaji so tawi on mbaɗani ɗum komi baro on hakkude leydi e asaman noon holno tugowal ñiɓɓortoɗo wona ko yidde warde yimɓe tan joni noon kamɓe moftoynoɓe nayewel ɓe dawani nayewel to nere waalo ɓe kaala ɗum haala ka nayewel ngel wiɓe kanko ko kalanomi on ko ari so on jeehi so on pini kocce kaɓirɗe won garon daro ɗon mbiyon yo didan on ɗo galle o haɗata so haalani on ñiɓot so wi o wawa wadde mbiyon onon on mbawa darnude gasi ko ɗum tan o yinno wadde ko ɗum tan ɗum ko haqqille yitata ɗum joni noon ɓe gari tan subaka ɓe daari e yeeso lamɗo wi eyba bisimilla ñiɓe o wi ara ɓe mbi min gandaɗo haɗata a didantu min kay o wi won nayejo heddi so nayejo heddake on ngala ɗin haqqillaji on nayejo ne nafana feewi ɓeɗon ene gandi hen nde repay koto nayejo ɓeɗo ne gandi wuuro ngo ɓe gandi han kandi bone waɗi ɓe jogori ko mayde masaw ila cheikhin ɓe payto nayejo goto min baqiyati ulamaihim ɓe kedde nayeɓe maɓɓe faqalu lahu ɓe mbimo innahu qad nazala bina al azab joni kam lette jippima e meɗen fama tara holko jiiɗa hol feere ma qala o wiɓe qulu onon fof mbiye so on jeehi mbiye ya hayyu hina la hayya ehe ma gurɗo nde gurɗo ala wa ya hayyu yuhyil mawta ehe ma gurɗo gurtinowo mayɓe wa ya hayyu la ilaha illa anta ehe ma gurɗo deweteɗo e gonga ala so wona an kamɓe fof faqalu ha ɓe kaali konngol nayejo o haali gol nde ɓe mbi noon fa kashafa allahu anhumul azaba allah ittane ɓe lefte ɗe ay nayejo nafi wa mana ul azaba wa mana u ilahine ɓe joƴƴina ha yeeso ankadi wa qala الفضيل بن عياد أبي كم بفوق بي اللهم إن ذنوبنا قد عظمت جومي أمن بكتو جامن دي مونين وجلت بيني وأنت أعظم وأجل آن بوري مونود آن بوري فينج ففعل بنا ما أنت أهله آن الله waɗe amen ko kanduɗa wala tafal bina ma nahanu ahluhu hoto waɗe amen ko min kandi andi neɗɗo handi koye fiyata cakke jogo ɗum Allah noon handi ko yurmede Allah waɗe amen ko kanduɗa ko hoto waɗe amen ko min kandi en gone funtude Allah wona hay sene andi ke kam Allah kam jaɓa funte falamma kharaja yunus ja'ala yantadiru al'adaba falam yara shay'an faqila lahu irji ila qawmika nde yunus yalti ha caggal wuro pour en yiyahu pour woda ko yalti dari en ƴeewa hunde bele lefte ma jippo wuro go yiyani haydara o wiya rutta fa o qala o wi kanko yunus wa kayfa arji'u ilayhim fayajiduni kazzaban holno duttorto mabbe tawon kon peno wa kana kullu man kazaba wala bayyinata lahu qutila minen sariya amen kala pendo so tawi ala seedi ko warede ta fan sarafa anhum o durni ga mabbe o yehi fa nazala fi
سفينة أجل لانا فلما بلغ وسط البحر لانا كايتي أكون ما وقف القدري وكان من عادتي أن جوجينو عادتي ما بينو أن السفينة لانا كلا تقف إلا إذا كان فيها عبد آبق سوانا تو ماتشو غاجي دو الله إني لانا هي فضربوا القرآن ببدي كوراج فخرج على يونس كوراج يونس إبرلي ديام فألقاه بديمو في البحر ما ينغو فالتقمه الأحوت لينغو تديمو موديمو كانكو النبي يونس فنادى في الظلمات ونودي سندر نيبتو نيبر ماي نيبر ريدو لينغو نيبر بيول لينغو ونودي سون هولكو وي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وهذه الكونغول Allah ala yataade ma to dum wayni bedini fo Allah tan nani ton Allah ala nan hade fastajaba Allah nidaahu Allah noti noddan mako akhrajahu min batnil huti Allah yaltimu lengu reedu lingu hu da'ifan kolor fa ambata Allah alayhi shajaratal qara'i ledene biyeni Allah funnani mo don waraja ila qaumihi wa kanu yaziduna an 100,000 be buri temedere ujunere neddo non be beydi he o arte mabbe be belti no feewi e gartugol makko wa ahabbuhu wa amanu bihi be jidi mo be gongdini mo fahani أن لمن رجع إلى مولاه بلا ودني دوتي ده كليف مودو وندم على ما جناه نمسيتي كلكو وانو سبب فإن الله يقبل التوبة عن عباده الله أنا جبنا توبو بيجياد ويعفو عن السيئات الله يعفو بكتوج وانا الذي أنني ومتعناهم من دخمتي بإلهين دمنة من دكتي بمجوك شدي أنني الذي ولو شاء ربك جوام سوالنا لا آمن ما قمنا من في الأرض بأن بلدي كلهم كم بفوق جميعا دندانغال سأل لنا ما يقول وانت كيفر الذي آن محمد أفأنت تكره الناس يتي أرواي واو نديم ببيع كم بفوق حتى يكونوا مؤمنين بمونا جل أرواي دوات وما كان لنفس حانناني في التاندو كي أن تؤمن بالله دي قون انت الله إلا بإذن الله سوانا وانده يميرور الله ويجعل الرجس الله ودلبت على الذين بين لا يعقلون بين غلا حق الله قل وي مكانا بأنظرون داره ماذا في السماوات دين هون وانده أسمان جوال أرجليت داره كاوني دي قون دي أسمان تندنر أمغوتين باقو حتى الله داره كاوني دي قون دي ليدي إيا وان تندنر حتى الله وما تغني الآيات والنظرون an qawmin la yu'minuna allahi wa ma tughni nafata al ayatu kawni de won nuzul e jeertinobe hono annababe be nafata an qawmin gayimbe la yu'minu be gona gongdinobe sa wajibe be de pamata fa hal yantaziruna allahi be pandaki e ko be pendan mako be pendaki hen e ko be pendan mako be pandaki hen illa misla sawana yeru ayyamil ladina nyalawmaji ben khalaw bennobe min qablihim ko adibi uli be fantaziru pande dum inni no min ma'akum wonde modon minal muntazirina koy fandi allawi hum nunajji min dandi rusulana nelabe amen wallazina amanu e ben be ganda enen gongdini Allah min dandi be lepte allawi kazalika dandude be lepte de haqqan e gonga alena e dow hoddiro amen nunjil mu'minina ene waddi e dow hoddiro amen dandude julbe allawi qul wi ya ayyuhan nasu he modon makkanat in kuntum fi shakkin so tawi on gone sikke min dini e dina wonde ko gonga gandede fala abudu min mi rewata allazina no ben ta abuduna be wato min dunillahi ko wana Allah walakin min kay abudullah ndewan mi tan ko Allah anani de alladhina on yatawaffakum mu'ina tama pittali mun ko umirtu jamirami kay ko an akuna yumilatu minal mu'minina e gongimbe wa qila li wi'ana mi kay an aqim wajhaka nyimnu yeso ma nyimnana li dini wonande dina hanifan ene oñi fewde dineji pop wala takuna fewde dennanga en oñi gaga dineji fewde dine poccin wala takuna hotalato minal mushrikina ko rewobe jalangeji jeeda wala tad'u hotorew min dunillahi ko wana Allah ko mala yanfa'uka ko nafata masari bidum wala yadurruka lorlata masare wani dum fa in fa'alta zalika sawadi dum fa innaka an izan on saha min adh-dhalimin ko ton be jeeda allawi wa in yamsaska Allahu bidurrin so tawi Allah mimni ma lor mudum ko wayna basal en nyaw en fala kashifa lahu kuncho ala dum illa huwa sawana kan so addema basal bawdi tude so rokkima nyawhol bawdo itude hay got hay sa rinkima docteur nyaw asellata wa in yuridka bi khairin so muyeni ma mojjere kay fala radda li fadlihi dunyo wo bural makko so ngala yidan ma won bawdo hadde yusibu bihi Allah no rokka mojjere mum man yasa o mo wala min ibadihi jiyabe mum o huwal ghafuru kanko woni jafoto arrahim jurmuto kul wi ya ayyuhan nasu he modon makkanabe kad ja'akumul haqqu aramon gon min rabbikum marade jommon gande famani hitada kala mo fewi fa inna ma yahtadi li nafsihi ko fewi ko koy makko artat
ومن ضل ممجنون فإنما يضل عليها كو مجكو كوي مكو أرتر وما أنا وناني من عليكم من بوكيلكم وكيل مي واونو يوم بيو على ودي مي كو حالد واتبع الذي رو ما يوحى إليك ووحيا فيود ما كو رewdum wasbur muñ kala ko kalda muñ kala ko be banma muñ hatta yahkum Allahu ha Allah nyaawa mabbe ko yidi wa huwa Allah non khairul hakimin dendangal be ena nyaawa Allah woni buru nundude fas wagar sabara non Allah non kanko ne la Allah umuni suratu hud makkiyatun ko makkane jippi aaje de ko temedere e aaje nogas e tati bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah alif lam ra Allahu a'lam bi muradihi bi zalika alladhi andi muyani mu ede do karfeje hazande deftere kitabun ko deftere uhkimat ayatu ene nyenya ayaje mum ene yodi maanaji mum humma fussilat allawi fi zerna deftere ne sernira nyaawoje e qissaji e wa'zuji millatun ummarade hakimin nyenyude e golle mum khabirin kumpitido on non sa anda dum ko Allah o wi al ako wone deftere Allah ta'budu wande hoto on dew illa Allah so wana Allah innani min lakum wanande on minhu ummade on Allah poddo rewede o min ummarade on nazirun komi jertino on so on jeddi e nadde jeygol wa bashirun komi beltino on e nadde aljanna so on gongdini jamirami wa anistaghfiru rabbakum ko yo on imsino joomon summa tubu duttodon ilayhi fewde makko kanko Allah tabaraka wa taala son badi non yumatti'ukum wa dakmita on e aduna he mata an dakamme hasanan mojjo o arzike mojjo ila ajalin fewde lajal musamman innangal mayde wa yu'ti rakketo la khara kulli fadli kala jom golle mojje hokke fadlahu jobdi mum wa in tawallaw so on dunkitimo on calima fa inni min akhafu alaykum bodo huli e mon azaba lette yawmin yalawmo mo gadda kabirin ko mawdo yawmal qiyamati ila Allah ko fewde Allah marji'ukum woni ruttorde mon wa huwa kanko Allah onon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan anani allawi ala konon innahum kambe yasununa sudurahum ebe kofa masalan berde mabbe ebe masalan li yastakhfu minhu pour be cuudo Allah be gona jettude masalan be tiggo be bi'e be cuudo Allah ala konon allawi hina yastaghthuna siyaba hina yastaghshuna sahande be cuddi siyabahum chomci mabbe de Allah wi ya alamuni andi ma yusirruna ke be cuuda to der gude to sa suddima darab ma hebi der Allah wi ko batta ton fo mboda andi wa ma yu'linuna e ko be penyinta fo mboda andi Allah wi se ndeke wadde ala ko nafata sa suudi man ala ko nafata mo ganda sa dangini man andi sa suudi man andi dum kay danginata innahu Allah mo ganduda baadoni o do alimun ko gandudo bi zati suudi ko wone ber gandudo ko wone bernde ne majja ko wone der wudere dum non sa yidi jalta wudere ne bada ko boy ngam Allah ne andi tan sadaqallahu العظيم يا صلاة الفاتحة